Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe on kofnama gelanama khairuji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdul Qadir Abubakar inchallah. To bandiraɓe hande bo en wardi be vidéo kesol je bandiraɓe ɗuɓɓe ɗo ƴamta vidéo majum. Vidéo on bo je laati sita yoɓi ceede heɓa application majum bandiraɓe wadda non application majum mere bandiraɓe ɗuɗɓe ɗo ƴamtan haɗɗo ɗo ɗum application je ɗimes je seɓe ceede ɓe ɗo ƴamta nder min wadda non mere ɗo. To bandiraɓe application majum ne a waɗata a lara makka and drink mana and live aɗon lara wakkati makka ɗo hijja handi yottaɗum wakkati sumay to on daran wakkati sumay bo ɓeɗo mbiya on daran no ɓe jullita ta makka on dara no ɓe jullata kaweji ha makka. To hande bon wadda non on giyan no ɓe ɗuforto kaba, on giyan no ɓe mba'orto arfa, on giyan no ɓe piɗirta kaye jamaroje, on giyan no ɓe doggirta safa da marwa, on giyan no ɓe gadirta ziyara ha madina hosere udu ha hedi badar be ko nandi be majum ɗo pat on daran ɗum mere na seton joɓi ceede. Application o fami ɗaɓɓitani on fa wallahi waɗi bincike heɓani on application ɗo mere wallahi application ma mere hollanon no jata on téléchargera application majum on dara makka en direct en live. To bandiraɓe application majum ɗo ha hedi play store on a heɓirta application ɗo oɗo feere wena application majum jeɓe ceede seta soɗi la fewre application man mere waɗi balle salde to ɗo goɗɗo feere ma waɗi vidéo mako hedi YouTube o wi tawi largo he live en direct ma seydi a nasta YouTube aya lara hedi ton kay bandiraɓe application yanatama connexion waɗatama ko ɗume amma bandiraɓe hidde koye nasta nder vidéo man ɗo miɗo lara bana an nda be maɗa an be an on abonay useni bandiraɓe please useni abonné ne a chaîne meɗen je Fasaha TV ton abonné bo partage ana sobiraɓe boɗon vidéo ji majum on mbiɗana en like min manda like ko ɗiɗi tati nayyi like machallah bandiraɓe nasta e dara vidéo majum bana ni nda ham ceenono vidéo man a sera haɗɗo dara vidéo man. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh bandiraɓe on kofnama on gilanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdul Qadir Abubakar inchallah mi wartani on be vidéo kesol no a larirta makka be madina en live mana en direct ko huwata ha makka man wakkatire jotta kanjum man a larata na ko huwi no sali a larata ba ko ɗo huwa jotta man kanjum man a laran be application ngel mi haɓɓi hollugo on ɗo. Woɓɓe feere ɗon ngaɗa application majum be ceede seta yoɓi hiddeko to waddani on application man mere ha chaîne meɗen je Fasaha TV ko ballitirta min on abona ha chaîne amin je Fasaha TV tan ɗo on tan min mari haje to ngaɗanemi bani to shikenan en nasta en yiya en lara application majum musamman jotta wakkati hijju on yiyan no yimɓe ɗuforto kaba be no yimɓe piɗirta njata arfa mba'oro arfa no doggirta safa da marwa be ko nandi be majum nder application ɗo. Tokke nder vidéo on lara non waɗirta application man ha téléphone moɗon to on wari on nasti Google Play Store bana ni so on wari on nasta appel recherche haɗɗo to nasti ha recherche haɗɗo so winda makka madina ndani makka madina live TV nda ɗum ɗo je dow ɗo on hosata banni to on hosi son yiyan ɗo watta non application man bana ni so on wari on hosa je ɗo to on hosi je ɗon so on iya installé son installé ngira téléphone man on wari on iya ouvrir haɗɗo to on i ouvrir directly watta non on banni non yina live mubashar mana ko ɗo huwa jotta nda ɗo dow ɗo ma madina les ɗo bo makka to en muña kadi seɗɗa ha réseau meɗen maɓɓitana en to timminol go recherche on yiyan waddana on bana ni nda ɗo mubashar ɗo makka live ɗo bo mubashar live madina to en wara en fuɗɗira be je makka en lara ko ɗo sala jotta ni ɗo ha makka to on wari bana ni on yiyan nda waddanin bana ni mubashar en live to en iya dow je premier ɗo en lara ko ɗo sala jotta ha makka to on i banni waddana on pellel play so on iya player
حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل on yiɓe ndaro tara suudu kaba on yiɓe en mawnina en dara to non ndaari video kam to machallah no ha makka kenan jontaniɗo ɗo en ɓusti volume hen ɓe sa volume nana الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من to bandiraɓe ɗo je makka en lara je madina bo ɗo je makka on en dari ɗo en lara je madina bo to en dara ɗo bo ko hollata tawa naɓe waddani en publicité bana ni gam application man je mere on to ولا يتمنونه أبدا en lara je madina bo koɗo salo madina jotta en yiya makka kan da yimɓe ɗo tara suudu kaba ɓeɗo ɗufa jonta en lara madina bo koɗo salo to nda ɗo bo madina to madina kam wala ko ɓe kolli en ko ɗume tawan haɗo kam oyi ɗo kam ko life man ɓe maɓɓita inga kadi foti waɗa amma funi bano maɓɓitiri je hunderoɗo je makka ɗo bano maɓɓitirta je roman bo nda waddani publicité fanen ita وما ينطق عن الهوى اصطفاه في صدره فقال ألم نشرح لك صدرك اصطفاه في فؤاده فقال ما كذب الفؤاد to ɗo ha jullurde annabi jon ɗo ɗo muhammadu rasulullah nda la ilaha illallah muhammadu rasulullah nda haɗo bo ñan allahu oni tami on ɗo nana koye ɗon wiya ربك فترضى وقد قرن الله طاعته بطاعته ومحبته بمحبته فلا يتعبد الله ولا يتقرب إليه إلا بما شرع على لسان نبيه bandiraɓe ɗo fuu koɗo salo ha makka on ɓeɗo kolla en ɗo ha madina on ɗo fuu ko saloto ha madina en daari je ko saloto ha makka no ɗo bo je madina non nan ɓe وهو سبب هداية الناس ونجاتهم to non laari nda وهو صاحب الشفاعة الكبرى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه to bandiraɓe وقد استقر في الفطر السليمة banni on a lardata makka be madina live inchallah ɗo on ragare video meɗen joyi hande inchallah ɓaddajite abon bo ha chaine meɗen je Fasaha TV on mbiɗana en on mbiɗana en man on mbiɗana en like on partage ana sobiraɓe moɗon ɓeɗo mbiɗen assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuhu to bandiraɓe video timi waɗi ɗo bolwa mana heɓa mi waɗana on video mi jaɓɓito to machallah nde video on timmi kam na kadi seten foti ha video je yesso to bandiraɓe abonné useni ha chaine meɗen je Fasaha TV on abonné gaɗana en like ɓawa to gaɗani en like on partage ano sobiraɓe monon heɓa kamɓe ɓe nafitoro hoɓe video ji majum bana ni application mere makka madina en direct live